السلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عند التين جيغور لور رمضان هجرة النبي جميع محمد صلى الله عليه وسلم لغا مكة يهو مدينة وجنير اتمت الناي اتقن الناي الجديد يا دور بين وغس اتت لورد أبر ميلادية دانيغو النبي إيسا وجنيد en ogas e jeego en ɗon fassira deftere Allah teddude en ɗon fassira deftere Allah teddude en ɗon nder surol Baqara en ummiran dow ayare at-talaqu marratani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم أن لا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. وتلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. جمراوي الطلاق الشرقل مرتان شلان ديدي فإمساك بعض جوكي بمعروف امبودنغا أو تصريح كوكما جاكوتكي أورتكي بإحسان امبودنغا. ولا يحل لهم دغانتاكم أن تأخذون أن كوسا ko on jaba mimma ataytumuhunna ɗum ko on kokki ikko ɗum nder ko on kokki ɓe mimma ataytumuhunna shay'an ko ɗume illa sey to an yakafa to on kuli Allah yuqima to ɓe ɓoosha hududallahi keeri Allah. Fa in kiftum to on kuli Allah yuqima to on ɓoosha hududallahi keeri Allah fala junaha alaykuma gacce wala ha dow moɗon min maftadat bihi ɗum ko o sottiri hoore maako. Wa tilka hududullahi وتلك اليتم حدود الله دم كيري الله فلا تعتدوها تجكتيدي. ومن يتعدى كومو جكبتي حدود الله كيري الله أولئك بيرو أنده هم الظالمون هم بوني توني بيون كي جمود. آية ردو ndewari nde ɓawɗini ayare nde en jangi Kenya haala shergal e edda muɗum nden nde wari nde ɗo sendita holla ndano
shergal wa'i jamirawo wi at-talaqu shergal marratani shilanɗe ɗiɗi seera lora hoosita lora seera lora hoosita to kanjum on shilanɗe ɗiɗi ɗe jamirawo wi aɗɗo fillama ko wadda daga to Muwatta Malik jaɓama diga Hisham ibn Urwata daga to baba mako yahugo Sayda Aisha o wi kamɓe ɓe laatake no shergal wala keerol goɗɗo seera debbo waɗa edda sey to edda ɓaɗi timmugo o lora o riƴƴitamo o lora o seera sey to edda ɓaɗi timmugo o lora o riƴƴitamo nden jamirawo sey jippini ayare ɗo holla sherle riƴƴinkeje ɗe ɗiɗi salatako ɗiɗi nden ko filla daga to Aisha man Daraqutni filli ko jaɓa daga to Urwatu ibn Zubairi ha dada julɓe Aisha o wi waɗi ha nder lansarinko en goɗɗo feere o seeri debbo maako nde o seeri debbo maako o muñi ɗum waɗi edda sey nde edda mum ɓadi timmugo nden o lori o hoositi ɗum nde o hoositi ɗum waɗi ñalɗe seɗɗa o lori o seeri ɗum sey o wi o accatako mo o laata o jawarjo sakko goɗɗo te'a mo o joddatako be maako bo ba irum ɗum en boldi keña ɗo nden annabijo heɓi habar man jamirawo sey jippini ayare ɗo wi at-talaqu shergal marratani shilanɗe ɗiɗi seerugo kam nde ɗiɗi ɓaawo seerugo nde ɗiɗi ɗo fa imsakun bi ma'rufin joga debbo be mboɗenga aw tasrihun bi ihsanin ko kuma jaɓɓitamo be mboɗenga haɗɗo Abubakar ni Abu Shayba o filli ha deftere hadise mako ko jaɓa daga to annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi goɗɗo feere wari ha annabijo o wi annabijo ayare ɗo jomirawo wi ara'ayta qawla Allahi ta'ala at-talaqu marratani fa ayna salisata qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan o wari o tawi annabijo o wi o ƴami annabijo hokkam habaru le ayare nde jomirawo wi at-talaqu marratani shergal kande ɗiɗi on tan ɗume on kalal onon shergal tataɓal annabijo sey wiyata mo ay ayare may timmitini ɓaawo sherle ɗiɗi ɗo fa imsakun bi ma'rufin joga be mboɗenga aw tasrihun bi ihsanin ko kuma jaɓɓita be mboɗenga imsaku haɗɗo ɗo holla to goɗɗo seeri debbo o lori o hoositimo o lori o seerimo ɗiɗaɓre o lori o hoositimo to shergal ka timmi jotta ka ko lutti ha dow maako imma o joga debbo maako imma ɓe sendira albatta imma o joga debbo maako ko kuma jotta ka ɓe sendira musamman mana ɓe sendira je walano tegal lorara daga hakkunde maɓɓe kanjum waɗi jomirawo wi to ɓaawo sherle ɗiɗi ɗo fa imsakun bi ma'rufin joga be mboɗenga ma'rufu en bolli hala mum keña ɗum on woni mboɗenga kanjum on timmidingo debbo haqqeji muɗum ɗi fuu muɗum nden muñana haqqeji mum kanko bo aw tasrihun bi ihsanin to bo a'a seeri arandere seeri ɗiɗaɓre nden jotta ka yi wawata ko muñugo luttida be debbo man to ɗo bo fa tasrihun bi ihsanin sey debbo goɗɗo jaɓɓitamo bi ihsanin be mboɗenga ɗum on woni mboɗenga man seera shergal ngal sunna kangal on ngal a waɗanta ɗum muɗɗa mana a welnanamo be kalimaji belɗi a wi'amo jotta ka geɗal on timmi hakkunde meɗen nden a wadda moƴƴere wonde feere a waɗanamo ha ɓawo ɗon woɓɓe bo nder modi ɓe wi a'a bi ihsanin ɗo sappa ayare nde warata ɗo on wala yahillu lakum an takudu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hududallah nden sey ƴamo ƴama haɗɗo eno waɗi shergal waɗande tati nde ɗiɗi tatabre ka ɗum sendirgo tan to haɗɗo ɓe mbi shergal arandewal ngal laatan kangal ngal torƴi torƴago on kon ngal feƴƴi feƴƴago on wala nufo haman nden to goɗɗo riƴƴiti debbo o lori o seeri ɗiɗaɓre to ɗon bo laatan shergal ɗiɗaɓal ɗo ngal lallay o jarribino shergal arande woodi fa'ida o yi ha maagal ko kuma woodi ko to o ɗelliti ha maagal kanjum on waɗi o teggiti o seeri ɗiɗaɓre
to nden ɓaawo ɗiɗi ɗo to tatabre wari to ɗo kada gangan on jotta kam sharia sai senda hakkunde maɓɓe wala no ɓe lora ɓe kawta ɓaawo sherle tati timmidi kanjum waɗi jomirawo sai wiyata en haɗɗo wala yahillu lakum an takuzu mimma ataytumuhunna shay'an wala yahillu lakum dagantako on an takuzu no on jaɓa ko on koosa mimma ataytumuhunna e ɗum ko on kokki ɓe shay'an ko ɗume dagantako goɗɗo ɓaawo o sendiri be debbo o jaɓa goɗɗum nder jawdi debbo man ngam dalila shergal ko o jafta hunde feere nder ko o waɗani no debbo man na ɗum sadaki ba moɗenga gonka feere on dagantako mo o jaɓa se noy illa an yakhafa alla yuqima hududallah illa ko hina an yakafa to ɗum huli kulol ɗo haɗɗo laarani debbo laarani gorko laarani bo walo en maɓɓe ɓe ɗiɗi fuu hettinoɓe caniji maɓɓe se to ɓe kuli jone hakkunde maɓɓe faa woɗatako sendirgo maɓɓe kanjum woni kayru sendirgo maɓɓe woni kayru kanjum on allah ya kafa allah yuqima hududallah se to ɓe kuli ɓe wawata fa ɓe ɓoca keeri allah ɗum on woni keeri allah bo kanjum on haqqeji gorko gonɗi ha dow debbo be haqqeji debbo gonɗi ha dow gorko be haqqe allah gonduɗum ha dow maɓɓe ɓe ɗiɗi ha dow tegal man kanjum on woni keeriji allah man to ɓe kuli to ɓe ɓocatako keeri allah to ɗo ka dagi gorko jaɓa goɗɗum feere ha nder ko waɗani gorko haɗɗo ɗoɗɗon on haala hul'u warata ko de ke jus'u ayare man on timmitinta haala hul'u haɗɗo ɗo sappa goɗɗo o seera debbo maako nden o jafta sadaki ko o jafta hunde feere modi ɓe sai waɗi komngol haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe yehi daganan gorko jaɓa goɗɗum nder sadaki to ha nushuzu ummi ha debbo man mana debbo man on sali jonde be maako to debbo man on sali jonde be maako dagi o jaɓa amma to hanko on wañi jonde be gorko daganaki mo o jaɓa nonnon bo to ɓe ɗiɗi fuu ɓe sabtidiri jonde to ɗon bo dagi sharia laara maslaha ko hakkunde maɓɓe feere hakkunde maɓɓe debbo wadda jus'u ha nder ko o sadaki hokka gorko hanko bo o ɓangira debbo feere kanjum on illa an yakafa allah yuqima hududallah nden jamirawo wi wa in khiftum allah yuqima hududallahi fala junaha alayhima fi maftadat bih wa in nde tawe kiftum on huli allah yuqima to ɓe ɓooca hududallahi keeri allah fala junaha alayhima gacce wala dow maɓɓe ay wala gacce ha dow maɓɓe fi maftadat bihi ɗum ko debbo sottiri yonki muɗum ɗo waɗo ɗo kanjum on woni haala hul'u sanadi hul'u bo jippi haala nder lansarinko en biyeteɗo sabitumnu qaysumnu chammas oɗo te'a ɓi abdoulah ibnu salula biyeteɗo jamilatu ko kuma derɗawo abdoulah ibnu salula biyeteɗo jamilatu nden hanko jamilatu sai o wari ha annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi annabijo la anqumu min sabitin dinahu wala khulqahu walakinni akrahu al-kufra fi al-islam inni aghdabuhu aw kama qala o wi annabijo sallallahu alaihi wasallam min fa hadison men ngol wardi riwayaji ɗuɗɗi ngam si haw fu waddi de wodi o wi la ana wala sabitun min be sabitu mi metata wondugo annabijo wiyata mo ko waɗi o wi a o wañayi sabitu ha dina o wañayi sabitu ha gikkuji amma ɗume oɗo hula kufru ha nder islama mana oɗo hula to o shikayi haqqeji allah je jonde maɓɓe kanjum waɗi o nani o wañimo se annabijo wiyata mo aturiddina alayhi hadikatahu a hokkitanan mo gesa maako na qalat na'am wa azidu mi hokkitan mo gesa maako mi ɓeddanan mo fu to annabijo se wimo nden kam ruddi alayhi hadikatahu hokkutumo gesa maako se on sendira to ɗo ɗoɗɗon on hul'u fuɗɗi ha islama haqqisa sabitumno qaysumnu chammas benanta jamilatu
ɓe ɗiɗo. Nden hanko Jamilatu man ɓe ƴamimo e no waɗi, o wi wallahi wala ko woni e Sabitu. O yi Sabitu wardi be sobiraɓe muɗum nayo ɗo lumbi caka maɓɓe, se o laari kañum ɓuri ñiddugo ha nder maɓɓe. No o yi kañum ɓuri ñiddugo nder maɓɓe ni, se o nani o wañi ɗum, ngam nde o wañi ɗum bo o wawata o jodda be muɗum. Kanjum on dow o jodda be maako o shikay haqqeji Allah, ndikka o ɗaɓɓita o wurta tegal man. ɗo on kul'u dagi. Nden hanko Sabitu o ruɗɗiti tegal man, hanko Jamilatu o hokkiti Sabitu ngesa mum hadika, oɗo warno lambu kanjum on waɗino no ɓe sadaki. Woɓɓe wi dara ɓurni filli o jaɓa daga to Aisha. O wi goɗɗo feere nder sahabo en, goɗɗo ɗo te'a derɗiko irum kaɗo ɗo man ɗo yaada be maka, ɗo te'a derɗiko ha Madina. Nden o wañi derɗiko man, o waɗanimo bo sadaki o waɗanimo bo ɗum ngesa. Nde o wari o wi annabijo, o wañimo, annabijo safi to o ruɗɗita ngesa man, mana o hokkitamo ngesa mako o wurti tegal man. ɗo kanjum on woni kul'u. To nden fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fi maftadat bihi, ɗum ko debbo sottiri yonki mum ɗo ka dagani gorko jaɓa. Se modiɓe pat luuray ha hul'u gorko jaɓa goɗɗum feere ha debbo, amma ɓe ɗo luuri ha ko jaɓete, o fotata be sadaki na, ko ko ɓurata be sadaki, ko ngakkata sadaki, ɗo ɓe ɗo luuri ha man. Nden bo ɓe ɗo luuri kadi ko fe'ata hakkunde gorko be debbo ɓaawo to hul'u wala waɗama kam ɗum ɗume, ɗum shergal na. Nden shergal man ɗum ba'inu na, mana shergal goɗɗungal na, ko kuma ɗum fasku on, fistugo tegal hakkunde maɓɓe on, na shergal ba. To haɗo jumhuru modiɓe fuu ɓe njahi dow to hul'u waɗama nder maɓɓe sahabo en, Seydina Usmanu, Seydina Ali, Abdullah ibn Mas'udin, ha nder mo tabi'in Abu Hasan en, irum Makhulu Dimishki en, irum Ada ibn Abi Rabahin en, irum maɓɓe nder tabi'in bo Imam Maliki. Nden be ko wari ɓaawo maɓɓe fuu muɗum hamɓe ɓe yahi dow to kul'u waɗi hakkunde debbo be gorko, to shergal on, nden shergal may bo ngal ba'inu, mana ɓe metata ko ɓe tera se ɓaawo tegal gongal feere. Amma woɓɓe irum Ahmadu ibn Hanbali, hanko be Abdullah ibn Abbas, be Dawud az-Zahiri, Sufyan as-Sawri, nder modiɓe be woɓɓe feere marɓe qawlu ha nder ta irum Ibnu Habibine, ha nder fukaraɓe Imam Maliki, ɓe mbi a'a na shergal ɗum woni ba, a ɗum fasku on, mana fistugo jonde maɓɓe on. Nden dagan gorko te'amo be haɓɓode wonde feere ɓawɗo ɗon. Sey Shafi'i hanko bo sey waɗi komngulu ɗiɗi. Arande o wi ɗum shergal on hul'u, amma na ba'inu ba. Ɓawɗon bo o wi na ɗum shergal ma. To en watta ɓe mbiya ɗum shergal, to ɗum shergal on ngal limetengal nder sherle anni talaqu marratani fa imsaku bi ma'rufin ɗo, to kul'u waɗama ɓawɗo ɗon ɓe liman ɗum nder sherle ha wi'uɓe ɗum shergal on. Wi bo ɗum ba'inu bo to kul'u on fuɗɗi hakkunde debbo be gorko ni, to ɓe karamtiri ɓe harmidiri hakkunde maɓɓe sey ɓaawo tegal gongal feere. Wiɓe ɗum fasku on bo hamɓe ha maɓɓe na ɗum shergal ba, a'a ɗum fisti hakkunde maɓɓe, wala tegal gongal feere. Mana to o lori o te'imo ni, to ɓe limata ko woodi shergal hakkunde maɓɓe. Dow ɗo on konngol ma yehi. Amma jumhuru be enen ko en kurata, en huran be kongal Imam Maliki be woɓɓe nder sahabu en baɓe en limti ɗo, to ha kul'u fe'i hakkunde debbo be gorko ɗum ba'inu on, shergal goɗɗungal on, ɓe dakata ko sey ɓaawo gorko feere hakkunde maɓɓe. To kanjum fala junaha alayhima fi maftadat bihi, ɗum ko sottiri hoore mako be man. Sey jomirawo wi wa tilka hududullahi fala ta'taduha. Ɗum ɗo ɗum keeri Allah on, to on ƴatta ɗi, mana ko o wi en keeri Allah. Haddu en ɗo andi keeron hakkunde ngesa be ngesa, ko hakkunde saare, ko hakkunde leddi be leddi, en ɗo andi ko woni keeron. To wi'ugo hududullahi haɗo ɗum wari dow sura isti'ara on,
ana jomirawo nandi kiitaji mako o nanditini kiitaji mako ɗo be nanta keerol ngol to goɗɗo ƴaɓɓiti ngol sali gaɗa magol ni nasti bononda nonnon to a ƴaɓɓiti keeri ɗo a nasti goɗɗum feere ni a nasti nder ko haɗa kañum jomirawo wi fatilka hududullahi fala tataduha ɗo ɗo ɗum keeri allah on ta ƴaɓɓutuɗi wa man yataadda hududallahi ko mo ƴaqqiti keeri allah faqad zalama nafsahu haqiqa o toñi honki mako naam أولئك هم الظالمون ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون ومن يتعدى قوم يأتي حدود الله كيري الله فأولئك هم الظالمون هم دون توني بينك مبي هذا حديث الله ورثة النبي صلى الله عليه وسلم فيها ألا إن لكل ملك هما وإن هما الله محارمه أنو كلام لم نفو ودمري هرم ماكو mana hurum nokkure nde o ta'i o hertinde wala nasto hamare wala yaabo yaha hamare ngam man ɗum on woni hurum allah kanjum on woni karminaɗi allah ɗi jomirawo harmini to ɗum warane kanjum wa tilka hududullahi o man yata'adda hududallahi fa ulaika hum zalimuna wa tilka kiitaji ɗi jomirawo yecci en haala qul'u haala tergal riƴƴinkewal be nanta cergal ba'iniwal nen be haala kul'uɗo jomirawo en faɗum keeriji mako on o man yata'adda ko mo ƴatti hududallahi keeri allah fa ulaika ɓeɗo ɗo humu zalimuna ɓe ɗon teñi ɓe en kewi maɓɓe nam فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون جمراوي فإن طلقها توسيرمو فلا تحل له ودغانتاكم دبو من تغانتاكم باو شرغال arande on bedi dabal فلا تحل له ودغانتاكم حتى تنكيها وتيرا بزوجا غوركو goddo غيره تناماكو فإن طلقها do gorko man bo serimo fala junaha gacce ngala alayhima hakkunde mabbe gorko arandejo be ragarejo an yataraja do be lornita tegal mabbe in zanna to be yikki ko ɓe yaqqini an yuqima ɓe ɓooshan hududallahi keeri allah wa tilka ɗum kiitaji ɗo hududullahi ɗum keeri allah on yubayinu ha jomirawo ɗo wanginana ɗi li qawmin yimɓe ya'lamuna anduɓe nden ayare ɗo kayre bo nde wari nde ɗo wangitina kiita shergal ba'iniwal kangal on woni shergal albatta shergal tataɓal ayi ayare salinde kam nde yeccen haala shergal arandewal be ɗiɗaɓal shergal nde ɗiɗi waɗete na way goɗɗo sera nde yiɗi hosita nde yiɗi honde sappo bana no seyda aicha wino ɓe gaɗanno ha jahiliya ba goɗɗo wawan sera to yiɗi nde dubure fuu kanjum on ayare man waddi ayare ndeɗo ɗo nde wari nde ɗo yecca shergal arandewal to waɗanama ɗiɗaɓal waɗama nden tataɓal wari feƴƴi to ɗo kam debbo man metata dagana gorko man kañum jawrawi fa in dallaka to serimo fala tahillu lahu debbo man dagantako mo debbo man metata gana mo hatta tanki ha o tera be zawjan gorko goɗɗo ngayra hutana mako to serimo shergal tataɓal kangal woni ba'iniwal ɓe ndayidiri dagatako o lora o te'amo sai ɓawo gorko goɗɗo feere kañum jawrawi wa in ɗallaka fala junaha alayhima an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah to ha gorko may mo te'imo ɗiɗabre lori serimo gacce wala hakkunde maɓɓe no ɓe lornita tegal maɓɓe to ɓe yikki ko kuma ɓe yaɗɗini ɓe ɓoshan keeri allah ayare ɗo kayre bo nde jippi هذا صحابوجو بيت الرفاعة بن سماوال
nder lansarin ko en o woni o te'ino debbo goɗɗo biyeteɗo Tamimatu nden Damimatu man ɓe sendiri o seeri mo cergal go'o ɗiɗi ha siki tati ɓe sendiri nden goɗɗo nder sahaba en sai te'imo biyeteɗo Abdurrahman ibn Zubair al Ansari nde te'imo ɓawo nyalɗe seɗɗa hanko Tamimatu sai o wari o tawi annabijo nde o yi haɓɓode waɗi o tammi o daktantono gorko maako o lortanan Rufa'atu sai o wari diga wala ko hawti ɓe so o wi annabijo ay Rufa'atu ɗo wala ko o tawi ha maako salay ba gasawol ko kuma bana seɓatto limse ma indahu illa mislu hudbatu sawbin sai o hoosi seɓatto limse maako mana oɗo ɗo wawata ko warana debbo nde o wi ɗum banni annabijo wi a yiɗi a lora ha Rufa'atu na a lorata ko hatta tazidi usailatahu a lorata ko ha maako mana sai to on nastidi nden sai o lorti riwayaji wari ɗuɗɗi ha nokkure ɗo annabijo banni riwaya feere haɗɗo darni hadisol man riwaya gotka feere wi ɓawo nyalɗe seɗɗa sai o lori ha annabijo o wi annabijo ko a wino go waɗi annabijo wi to woldema arandere woldema ɗiɗaɓre fewni woldema arandere a wino o wawata tegal nden jotta bo a lori a wi o lorti o waɗi tegal holli woldema ngam may loru o to yo joɗoma ko lortata gorko maɗa sai o lori oɗo wondi be mako ha annabijo eggiti nden edde ko annabijo eggita sai ɓe dañi ɓikkon siwtaɓe nde ɓe dañi ɓikkon siwtaɓe ɓikkon non ɓe ɗiɗo fu ɓe laati worɓe sai ɓikkon go ɓe wari ɓe nandi Abdourahmane ibn Zubair go ɓe nandi be baba maɓɓe hanko Abdourahmane ibn Zubair bo nde Rufa'atu wino mo banni nde Tamimatu wino mo banni sai o wi to o fiɗɗake mo ba ɗum fiɗɗirta larat mana o seeri mo o metta o te'a mo to haɗɗo hanko Rufa'atu hanko Tamimatu o yiɗi o lorta ha Rufa'atu annabijo sali ha nde o dañi ɓikkon ko nden annabijo eggiti ɓawo annabijo waɗi Sayyidina Abubakar wi annabijo lornayma ha Rufa'atu mami lornatama mako ɓawo zamanu Sayyidina Abubakar o wari Sayyidina Umar nde o wari sai wimo to miɗo jooɗi nyande a wara ko a wadi be annabijo arandere be ɗiɗaɓre fu miɗo jooɗi nyande a wara Sayyidina Abubakar min bo a wari ha am hande jango to a lori miɗo waɗa ɓe fi'ire be ka'e o banni sendi hakkunde mako be Rufa'atu ɓe metai terugo to sanadi mako on jippi fa in tallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu to ha goɗɗo o seeri debbo arandere o seeri ɗiɗaɓre o seeri tataɓre gorko mo seeri mo ɗo ka metatako te'ugo mo sai ɓawo gorko goɗɗo feere nden konngol modi ɓe warata haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe wi e noyi shergal ngal goɗɗo seeri tati be kalimawol gotol woɓɓe ngam ɗum waɗi ha zamanu Sayyidina Nabijo sallallahu alaihi wa sallam Abdullah ibn Umar ayi o seeri no debbo mako e bolli hesi Kenya ɗon nder al'ada o seeri mo bo sherle tati be kalimawol gotol nde o wari ha annabijo wi o wawata seerugo o woda debbo mako nden bo ɗum shergal gotal nonnoon woodi wiyeteɗo Kannazu hanko mo oɗon nder Bani al-Muttalibi fo ɗum dimɗinaɗo maɓɓe ko goto nder maɓɓe o seeri debbo mako darande woore sherle tati be kalimawol gotol sai o wari ha annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wi annabijo dey o seeri debbo mako sherle tati darande woore annabijo sai wiyatamo ngal gotal yo hosutu debbo maɗa banni hurete zamanu annabijo banni hurete zamanu Sayyidina Abubakar banni hurete zamanu Sayyidina Umar sai ɓawo duuɓi tati nde waɗi duuɓi tati yimɓe sai ɗuɗɗini seerugo debbo be kalimol gotol sherre tati nde ka ɗuɗini Sayyidina Umar sai wi ara anna alqawma qad ista'jalu li anfusihim falaw ambaytuhu ilayhim mi yimɓe ɓe kaffanay hokko e maɓɓe ɓe yeebi sherle waɗi ɓe ɗon bollo waɗe no ɓe yiɗi ngam man hami tabbitina ɓe ko ɓe giɗi man Sayyidina Umar sai waɗi goɗɗo to o seeri debbo mako sherle tati to shikenan ɗo hoosa
to sheri be kalimol gotol ni be goddindiri dum sharle tati man non to se dum lati sunna diga zamanu mako nen jumhuru modibbe nder jumhuru modibbe fu se dillir be kawlu man nder mabbe imam malik woni be abu hanifa ta woni non nder tabi'ina en irum hasan al-basri man woni be nanta adawu abi rabahin nder tabi'ina don tokki makhulu dimishki en be fu mabbe be heydo kongol man be hujjiri bo ngam dalila sayyidina umar ko wada kite do sahaba en annabi jo paddo yaldiri yimbe badar fu do yali dum hita der tatabre wala mo yeddi mo wala mo fe animo den bo an ko woni amirul mu'minina ngam may dum lati dum sunna on kanyum on mari kalimol ngersugol mana jalugol ha masaba maliki to goddo seri debbo mudum sherle tati be kalimol gotol ni be goddindiri tan be lornata ko inta ko hakkunde mabbe amma wobbe nder modibe be mbi aa kambe be do hura be arande ha ka annabijo lorni tegal abdullah ibn umar be nanta kannazu do cergal gotal kalimol gotol sherle tati do hambe mo be hokki hujjaji mabbe don fere bana jeego be mbi hujja sayyidina umar fi anaka e lalle sayyidina umar dum ijtihadu on amma bo ay kongol mako sottinta ko kiita ka annabijo wadi kanko do o hitiri do o alqali on nawa o hitiri do o mufti ba to o mufti on kadi mo kongol huwanno amma de wi o hitiri do o alqali on to kiita man tan larante do on hujja be arande ha be waddi hujjadi daba be wutinde be hadise ji teddi ha be ndey hujjaji jeego nder mabbe wodi wobbe modi be nder masaba maliki man be woni irum wonbe hananta hirna kanjon wonbe ha andalus fuqaha ul malikiya andalus nayo nder mabbe pat be yerdi do shergal tati gotal amana shergal tati be kalimol gotol dum shergal gotal on hosete do sebe mbiyata masaba imam shafi huri be kalimol no be qawlu wobbe fere nder masaba maliki be wobbe nder ahmad ibn hanbal amma imam malik be abu hanifata hambe be don do goddo to o seri tati be kalimol gotol ni be goddindiri tan be debbo man to nden enoy to goddo seri sali tati bo bana goddo wi o seri gorko mako temer debbo gorko wi o seri debbo mako sherle temerre sebe mbi dum wari azamanu sayyidina abubakar azamanu abdullah ibn abbas goddo fer wari wi seri debbo mu sherle temerre sayyidina abbas se wiata mo sherle tati be wo indiri hakkunde wa be mada capan e jeedidi bo kanje bo a ƴatti keeri allah mana wala tatkizu ayatillahi huzwa mana a fijiri be ayaji allah en tan min tawon ka yesoto to haddo masabaji fu se yahiri do enen masaba meɗen maliki be kawlu meɗen to goɗɗo seeri debbo sharle tati be kawlu gotol ɓe goɗɗidiri hakkunde maɓɓe kanjum fayin zanna an yuqima hududallahi wala junaha alayhima to ɓe yikki zannu haɗɗo je yaqinu on to ɓe mbiya zannu je tawakku on heɗitaki on amma anga ko ɓuri jalago ni gorko man be debbo man jotta ka ɓe ɗon gi'a lallay ɓe wawan ɓe hakkilina keeri allah to fala junaha alayhima gacce wala nder hakkunde maɓɓe ani alhaja no ɓe lorna kelal maɓɓe in ka ana taraja in zanna to ɓe yikki an yuqima ɓe hoccani hududallahi keeri allah jamira wi wa tilka hitaji ɗo hududullahi ɗum keeri allah on yubayyinuha oɗo ɓanginana ɗi li qawmin yimɓe ya'lamuna anduɓe allah oɗon mbi aa li qawmin yimɓe ya'lamuna anduɓe kiitaji allah to a andi allah to ɓe mbima allah wini dole ma a tokka to bo a andi kiita allah a andi kanjon allah hiiti dole a hura kanjon yubayyinuha li qawmin ya'lamuna na'am وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزؤا
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. فإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ومن يتعدوا ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. جميراوي وإذا طلقتم النساء تون سيري روبي فبلغنا nden be kewti bo ajalahunna ajal mabbe fa amsikuhunna jogiteɓe bi ma'rufin e mboɗega aw sawrihuhunna ko kuma ortineɓe mana jaɓɓiteɓe bi ma'rufin e mboɗega wala tumsikuhunna to jogoɓe diraran ngam torra di ta'tangu ngam on ɓeeta waman yaf'al zalika ko moy waɗi bolwa ɗum ɗo fakad zalama haqiqa o toñi nafsahu yonke mako watilka fakad zalama nafsahu wala tattakizu to jogite ayatillahi ayaji Allah huzuan ɗum jance wala tattakizu Allah huzwa waskuru sibtere ni'matallahi nema Allah alaykum do moɗon wama anzala alaykum e ɗum ko e jippini do moɗon min alkitabi ibgo e deftere wal hikmati e hikima ko sunna wa tilka hududullahi yaizukum oɗo wasira on bihi be majum wa tilka ɗum matoɗo hududullahi wattaqullaha hule Allah walamu annallaha walamu ande annallaha andu jawmirawo alimun o anduɗo bi kulli shay'in kala hunde fu. ayare ɗo nde wari nde ɗo wangita ayare nde en arti fassirgo kayre nde ɗo wiya wa idha talaqtumun nisaa to on seeri rooɓe fa balagna ajalahunna nden bo ɓe hewti jisde maɓɓe to ayare ɗo nde ɗo wolwa haala ajal haɗɗo e ko woni ajal shergal arandewal e ɗiɗaɓal tataɓal ɓadi hari ƴinkewal to ha o seeri arandere o seeri ɗiɗaɓre o yotti ha tataɓre nde o yotti ha tataɓre goo jotta kam lutti ñalɗe seɗɗa haɗi to ciki ñalɗe man ni jotta kam ɓe goɗɗi mana edda timmi jotta ka sei ɓe haɓɓita haɓɓode wonde feere ko kuma bo te'a tegal gongal feere se jamirawi fa iza talaqtum nisa fa balagna ajalahunna ɓe ciki ɓe yetti ajal maɓɓe ɗo fa amsikuhunna bi ma'rufin jogeɓe be mboɗenga se moɗi ɓe wi ɗume on waɗi ha arande jamirawi fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan jamirawo arti wangini jogugo nden haɗɗo bo jamirawo lori umri en joga be mboɗenga mana jamirawo ɗo solna yimɓe rooɓe be worɓe mana worɓe ɓe haɓa ɓe lutta tele maɓɓe ɓe ƴakta luure be nanta ko fe'ata kune maɓɓe fuu lornugo ɗo kanjum on woni awla kanjum jamirawo wi fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'ruf aw sarrihuhunna bi ma'ruf ko kuma to ha on yi on wawata jogugo ɗon bo jaɓɓiteɓe bi ma'rufin ba en bollino nane ɗo ɓe mboɗenga wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu tata joge rooɓe ɗo diraran ngam torra diraran haɗɗo goɗɗo joga debbo o lutta mo ha tegal ngam o yangita mo be magal ɗum ɗo waɗa meɗen en ɗo andi a tawa goɗɗo oɗo jogi debbo na way ngam o wonda be mako ba a'a ngam o waɗa ka jaggugo mo ko o waɗa ka yangutugo mo tan kañum jamirawo wi to a joga be mboɗenga to a wata jogugo be mboɗenga bo a jaɓɓita fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin ta goɗɗo joga debbo nga o yangita mo to bo goɗɗo waɗi ɗum waman yaf'al zalika fakad zalama nafsahu to bo goɗɗo o jogi debbo ɓawo ɗo andi o wawata ko o cikida haqqeji Allah ha dow mako nden o lutti tegal debbo man ha dow mako ngam o yangita debbo man jamirawo wi fakad zalama nafsahu haqiqa o toñi yonkiji mako haɗɗo ayare ɗo nde wari dow tahziru rentinki en hollugo en mawnugo awebe man tegal waɗama ngam ɗume ngam maslahaku
tegal waɗama bo dow sunna ngal waɗanama haqqeji bo e sharɗiji to goɗɗo wawata ko sikugo haqqeji ɗo wawata jogugo sharɗiji ɗo ko ɓe mbimo tasrihun bi ihsani o jaɓɓita be mboɗenga bana no fe'i ha qissa sabitum no kaysum cammas je arande nde debbo yi wawatako o wi annabijo o wawatako annabijo wi o hokkutumo sadaki makko o hokkitimo to ambo ko sharia umri maɗa be ko Allah ɓili ha dow maɗa to aɗo wondi be debbo ayi a wanyimo a wawata jonde be mako ko kuma a wawata shikango mo haqqeji mako jaɓɓutumo bi ihsani to bo a sali jaɓɓutugo mo aɗo torra mo jara wi aɗo toña hoore maɗa on ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه واذكروا نعمة الله عليكم ولا تتخذوا بآيات الله هزوا ولا تتخذوا تاتا جوجيت بآيات الله آيات الله هزوا on ngada dum jance on jogutugo ayaji Allah wada dum jance kanjon ka en binane goddo o berna o wada halaji o wi'a o seri debbo mako sherle temerre kanjon Abdullah ibn Abbas wi sherle tati woddini hakkunde ma be mako sherle capan e jeenay e jeedidi bo don bo a fijiri be ayaji Allah mana a janciri ayaji Allah ngam jamirawo o warti o we'iti tegal o wi at-talaqu maratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin sera go'o lora hosita lora sera didi lora hosita ko joga har foroy ko kuma jabbita har foroy joga be mbodenga jabbita be mbodenga nen to goddo yatti do bo anda dume o janci be ayaji Allah kanyum dum no fe ameden taw goddo to berni o yo seri debbo nane ka temere be biata ko goddo so yo seri debbo ujunere ko kanjo on dubu goddo bo o wiya debbo mon ya lima hako jabbe ko anano hako jabbe foti banni sherle foti goddo bo o berna o wiya a debbo ya lima jarandi mayo mabbe ba jarandi do foti banni sherle may foti to do dum pat kalimaji man sharia ka tati hosata to hosi tati do bo sendi hakkunde mabbe sherle luttude do bo kanje bo o fijiri be ayaji Allah wala tatkizu ayatullahi huzwa waskuru sibtere ni'matallahi ni'ma Allah ay dimo noni ni'ma Allah ka jemra wi sibtira do kanjon do sibtirna be hambe arabbe wondu be annabi sallallahu alaihi wasallam be don no der kufru ko kuma lansarin ko wonbe ha Madina ambe bo be don no der shiqaqu be luure be nanta kufru man den annabi jo waddani be dina islama ko yimbe makka be don no der majjere annabi jo waddani be kandaka islama kanjon be sibtira ni'mata Allah ni'ma Allah no kure do sappa en diina islam on na hambe tan ana sahabo en tan ba wari ha hande ko moyjo to irum do fe'ani mo ko irum do ko nandi be do fe'ani mo o numta ni'ma Allah wadi mo o jullo do Allah wa wadano mo na o jullo hunde wonde fere ba o anda Allah ma sako anda hinne Allah o wona der halkete be Allah reni en den Allah subni mo wadi mo o jullo kanjon jabra wi waskuru ni'mata Allah sibtira ni'ma Allah wama anzalna alaykum min alkitabi wal hikma na way neema Allah may tamba islam tamba himbe lora sibtira neema Allah ka o jippini ha do meden ibgo e deftere mako ka nyononi deftere alqurani hande arabe islam dum neema on ba islam neema Allah jippini deftere alqurani bo kan gabo kan ka woni neema didaba ngam dume ka jippi be demgal mabbe be wolde de be nanata to annabijo wiiɓe ayare kazani ɓe wala haaje ƴamtugo to annabijo jangini ɓe ayare ni hamɓe araɓe ɓe wala haaje ɓe ƴamta ɗume Allah wiiɓe ɓe arti ɓe andi ko Allah wiiɓe kanjuma ɗum ɗo nder ne'emaji Allah wal hikma nden Allah lori hokki ɓe hikima ha nokkure ɗo modi ɓe tafsir wi kanjum woni sunna annabijo sallallahu alaihi wa sallam ay ɓe ɗon gondi be annabijo to hunde sakli ɓe annabijo ɓe ƴamtata bana rifa'atu tamimatu wadi be gorko be rifatu be sabitin gay sumnus chammas no be ngadi no hala kulu e ko nandi be maji di fu mabbe dum fu majum dum lati dum sunna annabi jon ka nyono ni hikima man ndane ma Allah ka islam hano kure do ndane ma Allah ka jippino go deftere alqurani nan ndane ma tataba lati ka sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kajum jamrawi be daya kujeji do to be ngada di ɓe daaya ay ɓe jiro to ɓe ngaɗa ɗi ɓe sibtira ne'ma Allah ɗo
ha islama ɓe siftira nema Allah jippinego qur'anu nden ɓe siftira ne sunna annabiyo sallallahu alaihi wasallam jomira wi yaizukum oɗo wasira on mbiyi be majum waskuru nimatallahi aleykum wa ma zalim kaɓe yaizukum bi oɗo wasira yimɓe be majum oɗo wasira waɗoɓe aybe hakkunde maɓɓe be rooɓe maɓɓe be ne'emaji ɗo ɓe acca aybeji man oɗo wasira jogoɓe rooɓe muɗum ngam torra ɓe yakkinanaɓe haqqeji man oɗo wasira ɓe be kujeji tati ɗo jamra wi wattaqullaha hule Allah wala mu ande annallah andu jomirawo alimun o anduɗo bi kulli shay'in kala hunde fu ayare ɗo kayre nde wari nde waɗi tazilu be ɗume ay ayare salinde jomirawo wi ɗo wanginana en keeri Allah wa tilka hududullahi yubayyinuha li qawmin ya'lamuna nda keeri Allah oɗo wanginana en yimɓe oɗo wanginana ɗi yimɓe anduɓe ɗi ko anduɓe Allah nden haɗɗo jomirawo se oloɗo wi en kula Allah en anda Allah bo ɗo andi ko ɗume mana wala ko wirnurta Allah ha pirlitteji meɗen wala ko wirnirta Allah ha shaniji ci'e meɗen wala ko wirnirta Allah ha hakkude ko shafi tele meɗen be nanta seroɓe ko nandi be majum pat wala ko wirnurta Allah kañum jomirawo wi en hula Allah en anda Allah ɗo andi ko ɗume na وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ومن يفعل ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون جامراوي وإذا طلقتم النساء نتاي on seri roɓe فبلغن أجلهن بهوتي إدم بسرتي مبه فلا تعضلوهن تفدي أن ينكين بتير أزواجهن تيري دراب مبه ورب مبه إذا تراضوا تبنجر دندري بينهم حقنا بالمعروف ينبودينغا ذلكم بلوادم دو يوازدم دو وازر به بماجم من كان دون أن لاتي دو يؤمن ودون بالله يجمراو واليوم الآخر ينالو مالا غريره ذلكم بلوادم دو aske ɗum ɓuri senanaki lakum ɗo moɗon wa atharu ɗum ɓuri senaki wallahu jomirawo yalamu oɗo andi wa antum no onon la ta'lamuna on anda ayare ɗo nde wari nde ɗo timmitina kiita man kiitaji sherle nde jippi bo ha lansarinkejo sahabojo annabijo sallallahu alaihi wasallam lansarinkejo o laati ɓeɗon mbiyamo badahum nussamau al inde makko badahu nden woodi miñi ko ɗon jumaylatu nden sahabojo goɗɗo feere te'imo nde sahabojo may te'imo seerimo riƴƴitemo ha edda mako timmi nde edda mako timmi sey lori wari ɗaɓɓiti mo yiɗi haɓɓangomo sey hanko badahu o wi wallahi o lornatamo mana o lornatamo ha gorko mako ɗo har abada e no waɗi andi hoositaymo diga ñalɗe edda mako timmay sey nde ñalɗe man timmi nden ɓe gecci ka annabijo sallallahu alaihi wa sallam jamirawo sey jippini ayare ɗo wa idha talaqtumun nisaa to on seeri rooɓe fa balagna ɓe kewti ajalahunna bo edda maɓɓe fala ta'duluhunna to faddeɓe fala ta'duluhunna to on fadda ɓe on haɗa ɓe an yankina no ɓe tora azwajahunna worɓe maɓɓe ɓe seerino ɓe man to on fadda ɓe on haɗa ɓe zalikum bolwa ɗum ɗo idha tarabo to ɓe gerdidiri baynahum hakkude maɓɓe bil ma'ruf e mboɗenga zalikum bolwa ɗum ɗo yu'azu bihi jamirawo ɗo wasira be majum man on kana latake yuminu billahi oɗo noddina Allah wal yawmil akhir wa ragarere
mana sahabo je ɗo hanko on nufa ha ayare ɗo be mo kiita man shaafi fu mana be mo kiita man fe'ani ɗum fu toni goɗɗo ɗo hula Allah be annabijo muɗum ha ndayi goɗɗo seera debbo maako hanko on woni walo debbo man nden goɗɗo yiɗa hosutugo debbo man o sala isa tarabo nden bo hanko gorko o lori o yerdidiri be gorko maako ɓe arti ɓe yerdidiri hakkunde maɓɓe ɓe loran dow mboɗenga ko mana ɓe daran ɓe ɓooca keeri Allah nden an bo a haɗi ɓe jamirawo wi nuɗɗino Allah be ñalawmare ragarere waɗata irum majum kanjum on o wi oɗo wasira on liman kana yuminu billahi wal yawmil akhiri nden zalikumu askelakum adhar ay gorko o seera debbo maako nden o lora o hosina debbo man aska ɓuri senago wa adharu ɓuri laaɓugo nam askalakum ɓuri senanago wa adharu ɓuri laaɓugo zalika askelakum adhar wallahu jomirawo ya'lamu oɗo andi wa laaliyake man antum on la ta'lamuna on anda ayi ayare arandere de timmiri ilmu yubayinu li qaumin ya'lamuna ayare ɗiɗaɓre nde timmiri wallahu bi kulli shay'in alimun nden ayare ndeɗo ɗo yubayinu li qaumin ya'lamuna ayaje tati pat ɗe timmiri ilmu mana ɗe ɗo sappa en haala tegal arande be ɗiɗaɓre to en mbi en jango laata be man on en ummirta to Allah yerdi ngam laatugo timmugo wakkati en rammiɗinan haɗɗo subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal katib lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin